gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi biroji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa hande gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Hanket mai dum non tam hanket maro halka gasi tay fof ko an wari habi an wari habi randi dum anda hollum jilodda hen anda hollum problème an jasdo ana wona net joyna ande mbano mam hala comme garnol pour tintindema hot mema sa memti kam ganda an kam min de mi fosam min comme garnol pour tintindema baru mo yilloma ha wad dum je m'en fous mi wajaka barum wajaka dum no fof yo ar yo waram yo fellam an wona haajuma an won ma hen anga ada adam di problème uji fof biya am do en baro nan yiluma di don yo ar ko hulim a wax li ma def ko kewi an gasanto min de mi fosam oh wona hay gorko huli ha wona sese cim Inshallah. Le socorrement. Hein? Le socorrement, chérie. Mais il y a eu déjà. Est-ce que 5 minutes? Ah, mais il y a un café. Non, c'est bon, c'est bon. Est-ce que 5 minutes au courant? Puis à l'automne, c'est du sort. ko jam tan chéri mi falno yewten s'il te plaît haltan hakkunde amen hakkunde amen natti welde te miɗo andi ko min accanam hakke kala ko heewi e galle on ko min
mbiɗa andi Binta sifanike ma nde ñande yewtere amen wona haydara ko hoore anden tan yahi ya andi depuis Habi maayi way woni komi fiituɗo hoore anden koko yehi an si a tikkani kam ɓiɗɗo am maayi ko an woni nene am an woni baaba am an woni joom galle am Sénégal ko yaaji kon fof min ko an tan mi dañi ɗo si a tikkani kam komi suti mi faala yaafanoɗa kam yaafano kam sabi Allah ɗum wattata ha pooma mi faala hakkunde amen wela ɓur ko welno kon an a wayani yeeso ma meeɗa wayni gila men woni sukaaɓe men wondi a meeɗa change fi Allah tan yaafu kam aɗa andi mi meeɗa yidde ko muusma depuis tes 20 ans 25 ans jusqu'à présent kala ko dañmi ko pour an e besgu ma mi doganani hay goto mi doganani nene mi doganani baaba mi doganani hay frère saka sœur kamɓe fof ɓe goppi kam kamɓe fof toute ma famille no worno sabu holɗum an et pourtant j'ai assumé sabu gillam e ma sabu confiance am e ma mbimi so aduna o fof woppi kam taw an a woppanimi min je suis heureux baru nde o jibina wayi comme no ko aljanna nanmi par ce que je me suis dit que wiyannoɓe min jibinta min dañdata e tout ça là Allah fenni ɓe en fawi hen Abi aɗa andi ɗo Abi woni ko won kam malgré tout ce qui s'est passé a heeɗananimi tu fais les choses comme an no jiɗirɗa e no sentirɗa mi tikkananima par ce que mi wawa tikkandema mi añanima par ce que mi wawa añdema kono confiance am koko osema s'il te plaît laisse-moi avec le temps peut-être ma confiance am artu kono woto sikki komi tikkanɗoma mi wawa ɗum ni somi tikkaninoma mi haaldata e ma mi salmintama le fait que leloɗa nder noon mi lelo ɗo henna wona tikkere c'est que berdam jaɓani taw chéri min komi pay ko mi tori Allah Allah okka men funeɓe ɗum mi tori Allah mi siwa naatu ménopause fi Allah tan yaafa kam wonta wattu ha pooma si weeti accu mi fewnanama kafe haalna kam ko yiɗɗa mi defanama min mi ala ɓurima chéri mi tampi si a waɗi kam ni tan mi kaŋete est ce que min mbawi jokkidde yewtere nde somi jippima so tawi accani kam somi jippima en jokkid yewtere nde nani
hande dal ko plat ma préféré ndefan mami ane c'est bon hakkunde ma yidde ko safi ko ma holle andude ɗum de ma welam jungo ne kono mi ɗum addani kam an ko min ɗaham ñande ne faama ko a wini kam a yeehi toon on jiidiri kono guinda wiyani kam hayda si mi si top ka wallahi mi yeehi ko ƴettumi toon ko aɗa no garmi nde faama jaɓani hay haaldude yam peut être c'est normal par ce que min gowodira aɗani kadi ko est ce que adama somi yeehi toon sikkata ko goɗɗum kono au début ɗefiri tinni ɗum mais à la fin aɗani debbo e debbo peut être mo wi o anda kam walla ko humpitade andi kam toon mais à la fin o waɗi comprendre ƴetti sesi makko o jooɗi min mbimam somi haalnimi ko haalnitami ko a hulat est ce que ɗa andi faama cergal mum iwane e Aissata ko ɗum noon binda adama wi ɗum o wi kam mais mi yeehi toon min jewtidi ndekete hay leeɓol Aissata ni takkani cergal faama haalat tan ko addi bone o kam ummi koye kata gonɗo dow woni ummu ko on tan woni source probléme o woni cause ngal ɗo dewgal gasirdani ay ñano haalani kam kanko faama o haalani kam fof manam guilo fuɗɗide e adama ko wuuri ɗo ko ko waɗanno ko e fof no yaari ni o haalani kam tan tumki ko dow ha fayi less hay batta o paam min hooram un jour no gartumi nde j'ai failli même péter les plombs yaaru seesi fattan min mbiɗa andi a majjani jikkam komi gulɗo mais sa yi mi jaɓi haala makko ni peut être ko debbo par ce que no waɗanno no haalanno nde je l'ai regardé des yeux dans les yeux en fait somi yi kaalo ko wuurtami andata mais ko haalani kam ko e ko adama wi ham ko ça fait deux mi faami te kanko debbo reno tan dal ɓuri sirde ay oɗo saɗa liggoro e makko ko hakkille mbatta jara hen jam jam par ce que mbaɗa anduma de ka jawɗo segde kadi ka jawɗo lawade seeseran seesa dal kala ko réglani goɗɗum wawa doole wawa ɗum ɗo windema a yaara hen jam jam ha keeɓa ko jiɗɗa ko mi aɗani ɗum ɗo mami lijjito ɗum de e min yan wawi lijjitira hakkille tan jara hen seesi taw wona doole tan ni doole nafata ɗum ɗo winata hay dara de par ce que a majjal ummu ko ƴoƴƴo kanko ko gueɗe makko wona noon tan il faut jara hen seesi de nde min e nder haala faama he hen paami ɗiɗo duuɓi ɗiɓe gondi fof hen paammi ko heewi hen gandumi ko heewi ko heddi ko noon haade ko noon mbiɗa d' accord min mboɗum ɗo so woni dow tan mi wona less kala ko tiri mi firta kala ko fewji mi firta bon jinmi ko jewten e situation galle o parce que ni continta wawa continue chaque galle ou bien chaque famille mo jiiɗa dañat caɗele hakkunde debbo e gorko dañat caɗele demgal e ñiire koddi kono saha fof aɓe mobbodira kono hatta mbiyami taƴat demgal am ou bien mi ittat ñiijam par ce que aɓe mobbodira ɓe mbawa serndude ɓen jaadat tan te doye famille o hay goto wawa serndude ko Allah waɗi ko ha pari donc ko woni nafoore amen ko woni ko nawata amen yeeso ko yaadude e jaam e kisal an Binta an kaldan jinmi ko oɗo adama mbaɗa ɗum comme no nenema ni ou bien comme no so yumma wonno aɗa wurde yumma kala ko wanma a jaɓat ɗum ha timma adama aussi min jewti hen min jewtiɗi hen mi jottamoɗo haalanma ni poɗɗa waade ni poɗɗa waade
Sar Maimouna West African Food woni kodo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hanirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddir kon makko nan ɗon. Mawɗo siftorte kono mawɗo a waajatako ɗum a haalanto ɗum a siftonoma ko foti wadde ko gonmi koye siftondewa ko poɗɗa wadde ko eno poɗɗa darorade e nder galle o eno poɗɗa darorade hakkude ma e oɗo ɓiɗɗo mais o jinmi ko mbaɗamo comme no mbannoɗa haaɓi ɓinguel ma nanguiramo no nangi mboɗo aññon hande o yetti nde ko mbiɗomo Adam mbiya kam ha mbi mi resnima Binta mi woppidanimo e hoore mum ko an woni joom galle an desnumi Binta donc somi yeehi ha diɗo détail ne ara hen mi dañata hen ko weeli kam je veux vraiment que yimɓe gonda e jaam gurda e jaam par ce que min hakkillam deeƴa par ce que hakkillam natti deeƴde ko baayo omon ni o yiyani nene e tettaniraɗo o kadi natti wonde celluɗo no feewi. Min de miɗa andi fof mi ƴeewo feere ngati mi yi wona duko ngo wona hare wona affaire aji cewɗi ɗi mbaɗanmi ɗi wona ɗum ɗon tahata mbawmi dañde ko jimmi ko feere nde dartami nde komi artira jam e nder galle he kamɓe fof mi jiimo ƴewde feere mi fotta ɓe am mi artira ɓe am miɗa fijje maɓɓe miɗa jalde e maɓɓe taw ko mbaɗami ko miɗa waɗa ɗum less haɓe cikka hankadi min mi pari hen kono ɓe ganda noon ay mawnude wonde mbarodi hay sa naywi tahata gacca ko mbaɗanoɗa ko min e maɓɓe noon mi heppata mi heñotako joni mi andi feere no mbaɗami nde komi noddat Adama mi hollamo mi artiri jaam e galle he mi hollamo mi meeɗa yidde mo haajam meeɗa wonde makko ɗum ɗo ko erreur tan nde mbaɗami ɗum nde ala ko tenomi hen ko mataw mi sikkuto tan mataw miɗa yiɗimo kono min hoolem mi jooɗimo mi jottima mi andi wona yidde mi wawa funtirdemo noon hami dañta hakkille makko somi dañi hakkille makko tan kanko o mettani te mbiɗa andi so haalde debbo makko o jaɓat ngati kanko hoore makko o ɓoccode joni ko noon mbaɗanmi somi immimo ɗo noon miɗa andi to paami o seereram guiloɓo mi waɗandemi o meeɗa gaccindemi hay lawol gotol te kala ko jinnomi mi heeɓi e makko tiiɗi tan komi wiyamo e yo wat kono nde wonno fof ɓerdam ɓuuɓi ngati o absa somi immanaki mo fewata te toon tan mbawmi nawde mo ɓerdam ɓuuɓa joni mi ƴewmo téléphone mo mi nodda Adama o ara beele min mbawa yewtidde ɗum ɗon wala so wona min e ma ɓuri yiɗi nangana kam no feewi avec ses erreurs avec ses détails ko wawi wonde ko fof eno woniri fof ɓuri yiɗi nangana kam no feewi
on faami on paami Seydi Sow mi nanima kañum andani tan kono ko welduɓe weldi fof ko hawtuɓe sendata Binta ko ɓingelam te Binta no woodi ko men rewde chéri kañum ko ɓuri wonde boobo mi jogino ɗum si wonano Allah e mammum ko arani ɗum wallahi no mi jogornoma noon ha hande ko noon mi jogorimo hay goto andata mi heɓanimo e ndu reedu wona haaɓe yaay makko funeejo an min e yaay ma e Aïcha o aray ɗo ka galle minen tato de ko yaay ma sanki hakkunde amen lanci kono jemma e ñalorma mi haalay mi haltay ko minen wondat noon kono an ka ɓiɗɗo am ko a ɓiɗɗo am e reedu ko a ɓiɗɗo am e nene ma te bamma o jooɗi ɗo mi faala ko ɗum wona hakkunde amen mi faala ko wona ɗe yewtere wona hakkunde amen par ce que bamma ala ko acciri kam kala ko moƴƴi ko gorko waɗanta ɓeyngu himo waɗan ɗelam miɗo yetti Allah miɗo yettimo mi haalane noon Seydi Sow inchallahu rabbi ɗum wattata ha pooma min jotta ko hande kadi ha hiɗa nodda men ñaawore wattata baba jaafoɗa de an e gurgulam par ce que onon ɗiɗon potani jooɗo ƴetton konngol min meɗa haala mais woni mi tinana si tawi mi waɗa gurgulam ko muusi ɗum yo accu hakke yaafo kam ko moƴƴi par ce que mi waɗani pour ndega muusa ɗum par ce que min nde gimmuton wormama mbeɗa ara ɗo garnomi ko pour mi ara ɗo mi tawe famam wonda maɓe jamɓe e jokkere en ɗam simi andino simi ari ko o probléme woɗata wallahi baba mi arata mi nodditay on yeeso seeɗa mama kawma Annadel Sow kanko mi wonno yewtudude téléphone waɗi 2 ans Guinée kono alhamdulillah o warti e dow jang e salam jaɗi o hurikema e dow ɗum kadi min yewti min no mo yo waɗanan lessi haar sabu no galle on ko woni ɗo kon ko Allah andi kon no yoni fi mayde haaɓi e fi piiji ɗin fof o andi ni lan noon goɗɗo no tawa e mayde haaɓi min noon gila law hakkille am jagguno ɗum o andi ni lan kani haaɓi no woodi wonɗo ka galle ma ɗum wonɗo ka binde galle ma ɗum e suudu baaba mo jungo mum woni e mayde haaɓi
ɗum noon miɗo anndi ko goonga sabuna mayde habi no woniri ni e galle on no jiiɓondiri ni hakkunde an e baba ma jooni wela si tawno ko 100% jooni ko 40% walla 50% wela han wela kono jaaja ma Binta no tawa elle est derrière tout ça nene mayde haabi jarani yatto almuudu saha to ceerno par ce que déjà ala kumpaɗo hol caabi ɗum wona ko mo waɗi fof ko mo fijira haabi fijir hoore mum finalement ha heeɓi ɗo donc kay ɗo enen en jabrat Allah tan ko ɗum tan woni hen de aɗa andi mboɗa andi famille o fof ne andi an ko haala suka rek woni ɗayowolu de c'est très normal ko anda aduna Aïssata noddema mami ɗon ko pour ñewr seeɗa komi jahowo voyage kono mi ɓoyta balɗe tati mbaɗami toon balɗe tati balɗe ɗiɗi mbiyami noon bamma komi jantowo galle o kono noon somi nani tan walla mi arti ɗo walla mi naddama téléphone tan wiyama Aïssata wi komi gartowo e galle he somi arti ɗo de nafatama de woni ko mako jimmi ko guddako ko kaldeten ko tawi hakkude men tan haɗata woto haalan Samba woto haalan Demba o ceemeɗo gonɗo e galle o kala ko wawi namdadema ko yeehi am wiya anta mi yiyanima ni mi wiyanima no haala baba ma noon haala woto haalde maɓe haydara ko yeehi hakko kalten ɗo ko a faami ndenana kam galle o dow e less hon sehilam goto seereri ƴeewoyami ɗo ko ceernajo ɓayde noon mi sammi dow mi sammi less wadde feere yo gorgol ma yalte galle he ala komi waɗani mi ronki joni noon mbiɗa andi ko nde ɗon feere tan keddirunomi mi yiɗano yettidade makko ɗon kono alay sago momin jetto ɗon gaccirmami ɗo noon e galle he ko pour ko ya ƴeewanam ko haalete ko yahete e ko artete a faami mi waɗiranimo ɗum noon pour wawde jangguindema fenade walla goɗɗum gati an ka ɓiyam aɗa andi min koye nafoorem tan jahata te mi wallatama ko gandanɗa ene bonnanma janggo walla yimɓe ene jiima janggo ene kaala e ma hunde gati ko mbannotomami ɗo ko mbiɗa andi wonani kono feewi kono kadi a wallita yumma gati min mi yiyani mi nanani so wona an te ko an wonani kam ɗo e galle he an wawi darande mi yeesame caggalam wonani hen hay he batte oto jaggir ɗum hay batte joni noon ko gadduyammi ko somi addi so Allah jaaɓi mami mbawa lowotade hen